bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiira moon hannde ko ñalawma aset jeetet lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi habruji moon e ɗemgal pulaar guiɗoɗen ko toon to états-unis ɗum noon ko toon to maison blanche men ƴeew kadi ko ɓuuri secrétaire kanko laamu makko kan Donald Trump guila décision ngaji ɗi ƴeftata par ko wiyete ordre exécutif ha ko fati Elon Musk mo suuɓi won gankito kala ko fati gouvernement fédéral haareji muɗum contre woni juge fédéraux habruji men international men jaton to Gaza ɗum noon wayni ko tugnade kadi e yimɓe hohoɓe jeeɓe Hamas ko kalɓe mbi wonde ko ene wayno phase ɗiɗaɓo nanodiral ko fati cessez-le-feu toon to Hamas hakkude Hamas e Israël ene wayno koko joggori wasde wonde sibabu Israël ha hande ɗoftaki fate no phase gadano beele gas fof fate phase ɗiɗaɓo ma en ƴeew kadi ko sakkiti toon wonande yimɓe prisonnier yo paaɓe habruji men international mana en toon to Sénégal ɗum noon ma en jaton to Ziguinchor ono kamɓe parti créaɗo toon to Ziguinchor biyeteɗo sociodémocrate holko ɓe kaali en wawi décision laamu Sénégal neldude yimɓe toon to Espagne e toon to Qatar ma en cekkitoro habruji meɗen international toon to Mali ɗum noon ko janggu ko bongu kadi waɗi toon to Mali hakkude Gao e Assongo ɗum noon en ƴeewan kadi holko radio france international habdi ko fati en holko addi nguɗon jaami helma e ɓen caggal mum en jokkodiri hon Tijani Niang rokken ko jogani hannde ko fati coftal ɓale ko ɗum woni titre joni ɓurɗo mawni ɗo journal hannde min mbaɗan toon e ɗemgal Pulaar ɗum noon ko musidɗo mon Amadou haalta e moɗon ma en gartu joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiira moon ɗum mbiɗen ni hannde ko asette jeetet lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar giɗoɗon d'abord ko toon to maison blanche e kanko Donald Trump e peeje ɗe o jogui oɗo saha joni e wiide makko fewnidde e laamu fédéral mo États-Unis ɗum noon ko ustude yimɓe wonoɓe hen ene wayno ko fuɗɗima joggade caɗele seeɗa oɗo saha joni so caggal nde juge won ñawoɓe taw ko ñawoɓe jooɗiɓe nokkuji fédéral puɗɗi haddema wadde gueɗe ɗe waɗata ɗe ɗum noon ene wayno ko sakkiti ko wonno juge goto fédéral ko gonɗo toon to Washington kañum hoore mum dartini ni no yamirore nde wonno kanko Donald Trump pour segde ken won ujunnaji ɗiɗi e temedde ɗiɗi neɗɗo taw ko yimɓe liggotonoɓe USAID ɗum noon e wayno ko ɓeɗon yimɓe ko dole hen ko ɓuuri hewde hen ko yimɓe wonɓe caggal leydi kono noon ko wonen ko wiyaɓe yo gartuɗo hen ɗum noon e wayno kadi ko anda kadi ko tina hande kadi hono kanko juge goɗɗo kadi gonɗo to New York ene wayno kadi ko haaɗi hono kanko Elon Musk naddi systéme paiement département trésor jogui pour wawde ƴewde kala no yimɓe joɓirte guila e taxe uji ha e ko fate hay ko fate en safruji men hay ko fate gueɗe ko fate retraite pour Donald Trump ɗum ɗo kadi ko hunde haɗore ɗum wadde gueɗe ɗe yinno wadde ɗe ko jiiɗa e ɗum ene wayno ko fati immigration tumnade ha hande ko CNN haali ene wayno ko kamɓe immigration eɓe jogui kadi plan pour yanoyde toon to Los Angeles ɗum noon ko hawnay ko weekend oɗo walla ko balɗe dewɗe hen ɗum noon ko caggal nde ɓe janoyi jonti ɓinnuɓe toon to Chicago e toon to New York e toon kadi to Colorado e wayno ko weekend oɗo en gonaɗo ene ɗamminama ɓe jetta toon to Los Angeles ƴewde yimɓe ɓe mbiyata wonde ko yimɓe illégal donc hande tumnade kadi ene wayno ko habruji goɗɗiɗi toon to service immigration e service ko douanier walla yimɓe ɓe ganduɗa garɗoɓe frontiére ɓe mbi Los Angeles jeeya koye guure ɗi ganduɗa taw ko état ji démocrate en ko wayno Colorado ko wayno Illinois taw ko guure ɗi ganduɗa mbiyata ko guure sanctuaire ɗum noon ko guure ɗi ganduɗa henna ko gouverneur ji gonɗi toon ɗi ene jamiri hono immigré ji yo gar toon ɗum woni donc ene wayno ɓe kuccani yande ɗeɗo guure ɗum noon toon to Los Angeles hawnaki oɗo weekend toon to Washington e tugnade décision mo ƴefti kanko Donald Trump hande o wawi wiide wonde ko balle jahannoɗo toon to Afrique du Sud ɗum noon ko balle États-Unis toon to Afrique du Sud ene wayno ko kanko Donald Trump o dartini ɗeɗon balle ɗum noon kadi ko huure wonnode hakkude makko e gardiɗo leydi Afrique du Sud surtout nde o wi laamuji Afrique du Sud oɗo saha joni kañumen koye men ene mbaɗa discrimination contre tubakoɓe wonnoɓe toon wiyeteɓe africaner en ɗum noon kanko Donald Trump e wiide makko somin ɗum ɗo ko wonde ko laamu ngu emin yamiri wonde ko leyɗele ɓeɗon jigno ene kefte taw yimɓe woɗɓe dokke taw kañumen koye men wona e sagoji men ɗum noon e wiide makko kanko Donald Trump sababu ɗum ɗo o dartini balɗe ɗe fof o wawi kadi wiide oɗo saha joni mo ummin programme pour wallude kala yimɓe tubakoɓe wonnoɓe toon to Afrique du Sud wiyeteɓe africaner en yoɓe paatu toon to Europe ɗum noon sibabu toon woni origine men siftinde on tan Afrique du Sud ko e nder guila nde fuɗɗi
kañum laamino toon ko tubakoɓe kañum kadi laamu cattungo noon toon wiyeten ko apartheid kono ene wayno ko tuddi tan nde kanko Nelson Mandela nawi yaltinde ha oɗo saha joni ko kamɓe Afrique sinnaɓe baleɓe laamoto leydi mabɓe dumunna ɓinno ɗon tinnanoma wonde ko kanko Elon Musk jibinaɗo toon to Afrique Sud o wawino kadi kanko hoore makko jokkodirde président Afrique du Sud wiyeteɗo Cyril Ramaphosa e wayno wiide makko kanko Elon Musk hawnaki mo wallu kadi luural gongal hakkude Afrique du Sud e Amérique reglude ɗum ɗon ɗum noon e wayno ko kamɓe Afrique du Sud e surtout kanko président Ramaphosa o yeddino wonde ko leydi makko en hutoro en gueɗe ɗe ganduɗa en taw ko gueɗe ko wiyete leññimako surtout heftude leyɗele walla ko en o wi ko kala koɓe mbaɗi toon ko tugnade constitution mabɓe komɓe toon to Afrique du Sud international tugnade kadi e habaruji gomiɗiɗo toon to goto e hohoɓe mo jeeyaɗo toon jeeyaɗo e fedde wiyetede Hamas hono kanko biyeteɗo Bassem Naim o wi wonde ko ene wayno ko phase ɗiɗaɓo cessez-le-feu gonɗo toon to Gaza ene wayno ko jogorani arde ɗum noon e wiide makko wonde ko Israël ene wayno oɗo saha joni continue jaɓani wadde peeje foof beele ɓe gara beele ɓe jetto oɗon phase ɗiɗaɓo ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa guila e kañum hoɗum salade yaltude won nokkuji salade kadi oppude won prisonnier ji biyaɗi e salade kadi yamirde won balle won naata toon to Gaza ko way wonde fof ene wayno ko kanko Bassem o wi wonde ko ene wayno ko phase ɗiɗaɓo fonno fuɗɗade ko altini garoɗo en kono sababu ni Israël kañum hoɗum en continue wadde gueɗe ɗe ganduɗa kene bonna cessez-le-feu gonɗo toon o ɗaminaki ɗum jogori wonde ko wawi wonde foof tugnade habaruji cakkitiɗi gummiɗi toon to Palestine taw ko Al Jazeera report ɗum ɓe mbi wonde ko kamɓe Israël naɓe ɓe jalti nokku gonnoɗo toon to wiyete Netzarim ɗum noon ko caggal kadi nde yimɓe ɓe ganduɗa en prisonnier ji gostodira toon hakkude mabɓe kamɓe Israël naɓe kamɓe Hamas en donc yiyama ñalawma hekken wona yimɓe hewɓe toon to Netzarim en taw ko nokku mo ganduɗa kamɓe Palestine naɓe mbiɗo ko il faut ko Israël naɓe dadi ɓe jalta toon kañumen koye men goni laabine ene belti sababude kamɓe Israël ɓe jaltini machine aji mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko hadde ɗum ɗon arde hono toon to Tel Aviv yiyanoma hono yimɓe Israël naɓe hewɓe kañumen koye men ene mbiya wonde ko prisonnier ji naggaɗi to Israël e naggaɓe ne taw Hamas nangui ɗumen yo gostodir goto fof yo artu e nokku muɗum ko wawi wonde foof ko ɗum woni ko ɗon ɗo jarata tugnade Hamas ko haali mbi wonde ko ɗamini wonde ko cessez-le-feu gonɗo toon to Gaza hakkude Israël e kamɓe Hamas kadi koko jogori bonde sababu Israël woni koye sabbude ɗum toon to Sénégal toon to Ziguinchor hono parti goto biyeteɗo les sociodémocrates ɗum noon ko parti créaɗo toon to Ziguinchor e nder lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi ene wayno ko kamɓe koye mabɓe mbaɗi toon batu ɗeɗo balɗe ɓennude e batu mabɓe noon ɓe kaali hen ɓe mbi wonde ko kamɓe koye mabɓe ɓe lundi wonde peeje ɗe ganduɗa gouvernement kesmo toon mo Sénégal o walla woni muɗum pour neldude yimɓe liggotoɓe kene woni temedere capanɗe joyyi neɗɗo neldude ɗumen toon to Espagne tawne ene coñi ha guesse espagnol uji ɓe mbi kadi eɓe lundi kadi e décision walla peeje kadi gouvernement woni oɗo saha joni ƴeftude kene wona ujunere neɗɗo taw ko yimɓe haraleɓe ko fate technologie ko fate e santé neldude ɗumen toon to Qatar pour wawde liggade toon ɓe mbi ɗum no fo e tugnade kanko biyeteɗo docteur Manga o wi ɗum ɗo ene wayno ko Sénégal oɗo saha joni ene manquira yimɓe liggotoɓe ko fate santé liggotoɓe ko fate technologie pourquoi ene ƴefta ɗumen e nawa ɗumen caggal leydi o wi kadi ɗum ɗo fof wona peeje wallude ustude yimɓe rewoɓe laabi ɗi moƴƴani pour yaltude leydi Sénégal donc ɗum ɗon kal ɗum ɗon toon to Ziguinchor e batu mabɓe ene wayno ko kanko Bassirou Diomaye Faye premier ministre mo Sénégal eɓe continue eɓe mbatti haqqille no fewi eko haalete toon to surtout ɓeɗo ko kalata toon e batu men bangu toon ñande jeetati hande lewru février toon to Ziguinchor e mbatten haqqille no fewi saabu e wiide mabɓe kamɓe ɓeɗo en jeeyaɓe koɓe mbiyata les sociodémocrates wonɓe toon to Ziguinchor ɗum ɗo ko peeje ɗe mbawa wallude leydi Sénégal ustude caɗele ko fate ɗanniyankoɓe yahoɓe laabi ɗi moƴƴani men hande toon to Mali e tugnade kadi France International report hono convoi goto militaire uji e mercenaire uji russe jahannoɗo hakkude Gao e Ansogo ene wayno yanama toon ɗum noon ko banggue rewo leydi ndiya ɗum noon ko aljuma hanki yana toon e tugnade radio France ko haali e mbi janggu ngu noon waɗi kene wona ko famɗi foof capantati ɗiɗi neɗɗo mayɗo hen tugnade kadi bilan provisoire amo kamɓe radio France ɓe keeɓi ɗum taw ko source locale
ko woni fof ko siftinde on radio France kañum hoore mum ala joɗiniɗo ɗum toon to Mali sabu radio France koko haɗa liggey muɗum toon to Mali kono ene wayno ɓe mbasoto koye yimɓe reporter uji maɓɓe wonɓe toon to nder nokkuji gonɗi toon to Mali ko wawi wonde fof en mbi wonde ɗiɗo oɗo ko convoi taw ko militaire uji kamɓe Mali fama ene wonde kadi mercenaire uji Russie en Wagner en jeeya wondunoɓe maɓɓe wonnoɓe hakkude gawo ene wonde Asongo ɗum noon ko banggue rewo leydi Mali bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ama en jokkodiri joni e Tidiane Niang o rokken page mo joguinen ko fate coftal ɓale Tidiane Niang bisimilla ma. Assalamu aleykum wa rahmatullah musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sare joni kabaruji men coftal ɓalli radio Jowol Sare gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli jencude championnat foot hitandu ujunnaji ɗe nogas nayyi hitandu ujunnaji ɗe nogas joyi Inter Arena kiwidiri kihiɗe hannde kippu Duban kañum heeɓi polgue yesso kippu Wending logginayi loggol gotol dawlel kañum jabino kippu Rindiaw kiwidiral ngal wawi gasi ko ɗekki dow partout ganki jeeri kañum heeɓi fartange yesso kippu Kaydimɓe Jooro loggi ɗiɗi ndiga Bagudine kañum hiwdirno e kippu Bogue Escale kiwidiral ngal wawi gasi ko ɗekki dow partout Mbagne kañum heeɓi fartange yesso kippu Jewol loggi jeeɗiɗi loggi ɗiɗi Sori Male kañum hiwdirno e kippu Cidé ko Cidé wawi heɓde polgu loggi ɗiɗi ndiga Hayre Mbar kañum heeɓi fartange yesso kippu Sinthiane Diama loggi nayyi loggi tati Jingue kañum hiwdirno e kippu Darel Barka kiwidiral ngal wawi gasi ko ɗekki dow partout Thialgou kañum hiwdirno e kippu Tekane kiwidiral ngal wawi gasir ko ɗekki on partout kiwidiral saket ngal ko kippu Silla kañum heeɓi fartange yesso kippu Falakome loggi ɗiɗi e loggol gotol jencude championnat mo leydi Mauritanie Super D1 kihiɗe hannde AS Nim kañum heeɓi fartange yesso kippu ASC Tulde loggi ɗiɗi e ndiga FC Zeydan Mohatar kañum hiwdirno e kippu ASC Zandrim kiwidiral ngal wawi gasi ko ɗekki 0-0 Nouakchott King kañum hiwdirno e kippu FC Samal kiwidiral ngal wawi gasi ko ɗekki dow partout kippu Al Hilal FC mo Soudan kañum heeɓi polgue yesso kippu ASC Douane loggi tati e ndiga ñalawma janngo championnat mo leydi Mauritanie ene jokki sanga waktuji 17h GMT FC Lixar ma hiwdira kippu ASC Garde National jencude championnat mo leydi Mauritanie deuxième division kihiɗe hannde Nouakchott Academy kañum heeɓi fartange yesso kippu ASC Riyad loggi tati e ndiga Olympique mo Saba kañum heeɓi polgue yesso kippu Star mo Arafa loggol gotol e ndiga jencude championnat régional ko fate 3e division to wuro Zouerat kihiɗe hannde FC Progrès kañum hiwdirno e kippu ASC Avenir ko ASC Avenir wawi heɓde polgu loggi joyi e ndiga ASC Kedja kañum hiwdirno e kippu ASC Loti kiwidiral ngal wawi gasir ko ɗekki on partout jencude championnat ji dunde Europe gadorɗen ko championnat mo leydi Espagne kiwidiral gasgal ko ɓoyani ko Real Madrid kañum jabino kippu Atlético Madrid kiwidiral ngal wawi gasi ko ɗekki on partout ñalawma janngo sanga waktuji 17 payi hojomaji capantati 17h30 GMT Real Sociedad ma hiwdira kippu Espagnol Barcelone 20h GMT FC Séville ma jabbo kippu FC Barcelone Serie A italien kiwidira ñalawma hannde Milan AC kañum yehe nder terrain Empoli fiɗum loggi ɗiɗi e ndiga kippu Torino kañum hiwdirno e kippu Genoa kiwidiral ngal wawi gasi ko ɗekki on partout championnat mo leydi Allemagne kiwidira ñalawma hannde Stuttgart kañum yehe nder terrain Dortmund fiɗum loggi ɗiɗi e loggol gotol godiren kabaruji men Ligue 1 français kiwidira ñalawma hannde Nice kañum heeɓi polgue yesso kippu Lens loggi ɗiɗi e ndiga Le Havre kañum heeɓi polgue yesso kippu Lille loggi ɗiɗi e loggol gotol Saint-Étienne kañum hiwdirno e kippu Rennes ko Rennes wawi heɓde polgu loggi ɗiɗi e ndiga championnat mo leydi France en jokki ñalawma janngo so woni 14h GMT Lyon ma hiwdira kippu Reims 19h45 GMT Angers ma jabbo Olympique de Marseille ko siftinde bandiraɓe kiyiɗe hanki Paris Saint-Germain kañum heeɓi polgue yesso Monaco loggi nayyi loggol gotol kabaruji men coftal ɓalli ko ɗo kayɗe en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Jowol to mbawi wonde fof Tidiane Niang a jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɓeytene habaruji parɗo e coftal ɓalli ko toon to ɗumnade kadi habaruji gomiɗiɗi toon to Africa News hono kamɓe FIFA ɓe mbawi kondande walla ɓe mbawi suspendude fédération congolaise de football suspendu ɗum sibabude caɗele kañum hoore mum jogui gonɗe toon hakkude ministre mabɓe toppirde ko fate sport e oɗo gomo football ɗum noon e tumnade hande article o haali wiwirne ko caɗele mbaɗino toon ene wayno ko ha haalluji walla ha dugoji mbaɗi hakkude mabɓe ha police yanti hen ɗum waɗi ɗum ha woni sababu muɗum hono kala nokkuji gonɗi toon coftal ɓale wadde sono udda sibabude
oɗo ɗeɗon caɗele hono kamɓe oɗo fédération congolaise ɓe suspendama donc ene wayno ko club aji mabɓe e kamɓe équipe mabɓe national foof ene wayno kañumen koye ko kaɗa e oɗo sadio jeeyede pottiti international ko fati e football kadi ko ɓeydi hen kadi ɓe mbi wonde ko balle ɗe ganduɗa en keɓanno ko fate en ɓamtude sport programme uji mabɓe sport ɗum noon ene wayno taw gummotono ko toon to FIFA walla gummotono ko toon to CAF fof suspendama donc ɗum ɗo kadi ko décision mo ganduɗa kamɓe FIFA ɓe ƴefti ɗum hannde kadi ɓe mbi ko décision ko suspension immédiate. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habaruji min jogonno on hannde ɗemgal Pulaar siftinde on tan hannde ko aset jeetati lewru février hitande ujunnaji 2025 yen mbaalo jaam ko musidɗo mon Amadou Touré haldanowo en ballodiri e journal o Tidiane Niang joɗaniɗo en toon to Nouakchott yen mbaalo jaam ha janggo kadi on jarama.